alhamdulillah rabbil alamin o sa wirto o basi yo alhamdulillah rabbil alamin yeɓiyankoɓe Nangue TV on beltanama sanne oɗo men ñalawma aljuma en hawre sappo lewru men jeeɗe ɓiru woni juillet hitaɗo ujunaje ɗiɗi e nogas e jeegom alhamdulillah rabbil alamin eɗen gandi hande woni ñalaw men tataɓo non e yarnago woni banggue horgol ngol hande woni ñalaw men tataɓo inchallahu mawla men janggo so Allah jaɓi wonata ha yarnango inchallah mawla aset janggo ɗum noon ko ni sifori ko ni wayi en nani ko sereɓe kaali ko kala garo juma yo adda sadak beele ene jiiya e nder ko wona ko ɗum en jiiya hen sadak ko ene jiiya hen moƴƴi nder ko wona ko minen jetti bandiraɓe kala en jarniɓe no fewi no fewi no fewi no fewi ɗen hande ko aljuma bandiraɓe rewɓe ne garda fewi garda moƴƴi e juma ɗo garata no fewi no caali ɗo en jii ɓe garda moƴƴi no moƴƴi no moƴƴi machallah alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah ji jonde nde jaɓɓuɗa machallah hewama tep hande o nder gari no moƴƴi no moƴƴi no moƴƴi machallah alhamdulillah rabbil alamin so jiiɗen pour heɓtinde han kadi rawda ceerno ceerno Alaji Ousmane Thiam alhamdulillah rabbil alamin rawda makko wonɗo alhamdulillah rabbil alamin tawi banggue ñaamo funnague juma mawka ko Madina Gounass alhamdulillah rabbil alamin machallah takkodiri e soro juma mawka ko Madina Gounass on ji soro o machallah alhamdulillah rabbil alamin on ji juma ka alhamdulillah juma mawka ko Madina Gounass alhamdulillah rabbil alamin ɓeɗo ɓedda oɗo telli ha fayle ka ɗeɓo galle ceerno Mamoudou Sall en ɓeɗo telliɗo ɓetti galleji Gambal en inchallah ɓenni ha ɗeɓo alhamdulillah ji o sako inɗeli he wona nder juma toon o sako inɗeli he wona alhamdulillah alamin ko inde hele wona ha joom hajuji en e balɗe en jiyani ceerno ceerno Ibou Oumar Ceerno fate salatul fate duwaw boto gandugo ceerno Abdoul Hayi Diallo amin alhamdulillah rabbil alamin dental immima gam arde juurade ceerno men mawɗo radiyallahu taala anhu jiiɗi aduna tan ujunere temedde jeenayyi yango ceerno men mawɗo na ujunere temedde jeenayyi sappo e jeetati ɓe mbiijoloñ gam jangde nder rabbil alamin wadde lebbi woni ɗon ɓenndi tan ɗo ciloñ duuɓi jeenayyi won toon machallah na ujunere temedde jeenayyi e
e nogas e joyi ko nden kayne jangga hono fonde galle asle ngoy alhamdulillah alamin ujunere e temedde jeenayyi e nogas jeeɗiɗi o yeehi jillu toon to Kolda alhamdulillah alamin ujunere temedde jeenayyi e capanɗe tati e jeegom e Sinthiou wuro Teddungo Madina Gounass alhamdulillah alamin est ce que ceerno Abdoulaye Diallo ceerno Jalaluddin Mahmoud alhamdulillah alamin alhamdulillah rabbil alamin machallah juurama leppodirde jooɗiɗo yurmodirde yafodirde machallah yiyande gonɗon kinen hawri alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah alhamdulillah
Jalaluddin Mahamoud Cheikh Abdoul Hayy Diallo. Ya kan ya. Ya. Insyaallah. Dan Jalaluddin Mahamoud alhamdulillah. Alhamdulillah. الله وجهه بأن شيخنا أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه يعلى وبشار وإسار جبد مجري دوهان دي بتمكو بركة الله نلاله صلى الله عليه وسلم يعلى مجنا إن درد من وجكنا إن اندمج من Amin. يعلى مجنا إن المداغل من يعلى جنونا إن غرنم شيرن رضي الله تعالى عنه Amin. ودنا مهين كلا الإقنبة بركي الله ينال Non dusungo haadi ɗo hankkadi jartangal nde fuɗɗi inchallah jehen ƴeewen men keɓ jartangal بركي القرآن inchallah. العظيم